bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe bandiraɓe daroɓe La Voix du Peuple TV hande en garti e nder yewtere men nde ganduɗa nde ko jewte ɗe mbaɗaten e musidɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko narankoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko inne ande en tawa kadi ko ɓiɓɓe mbimi jeeyaɓe e daraniɓe gueɗeɗi guila hanki tawi hande arani hande en gari gam bismade goto e ɓiɓɓe mbimi en taw ko rappeur mo ganduɗa keptinaɗo baɗɗo ko ganduɗa ko hewɓe mbaɗani ɗum on mami haal inde mum ɗon yeesa kono tan gandon ko l'homme de Edi, donc ko l'homme de département de Podor réseau de Saint-Louis kono ko jeeyaɗo ɗon ɗo Tuldikali on woni MC Ba walla mbiyen général Ba walla mbiyen Pullo Bewɗo donc ko kanko invite ɗen taw ko ɗo yette e nder leegal ngal jeyɗen ɗo e cité CPI ɗo yette e nder jardin mo cité CPI après mbiɗanima technicien o hollu mon hono jardin o way par ce que oɗon gandi aussi hip hop ko ɗum ɗo woni ko namni des fois en mbaɗat émission ngaji meɗen e beddaji ɗi laaɓi ɗi ha e nder jeeriji ɗi ha e nder garage uji mécanicien ɗi somo ko foti wonde hande eɗen jogui toɓɓe kewɗe jewten surtout noon l' actualité woni joljole hakkude men général Ba Pullo Bewɗo ko hakkude namde jaabuteɗen gandi caggue kawrita so Allahu lamɗo jaaɓi gam gandal makko wittu makko gendiyankagal makko wawdemo ko o waɗata ko kadi wondema almuda donc ko neɗɗo kuptitinɗo nawduɗo gueɗe kewɗe donc général Ba Pullo Bewɗo bisimilla bienvenue welcome my brother alors gars en honɗum wayni bisimilla no mboɗɗa e tampere a salminama guiɗo koreɗi nice Mr Général wal bok Général c'est le hip hop Bewɗo c'est le hip hop ko ni ay broda hen alors gars en sino ça va alhamdulillah no mboɗɗa e tampere ɓeɗat selli nice oɗo edinaɓe wa ediyaɓe jam ba Mr nice mi a oppan salmodira e bandiraɓe bisimilla ko noon ha joni yo bindol ngol rego rimuji ɗi ne ndewodira fansiji ɗi keɗo technique e tactique ne terodira sa yiɗa 12 ne hoto jarani eɗen gañodira aɗa andi mbeɗe faami aɗa jaaɓi ko dokke gueno komi piltuno feltane mi diwi walliyu saka ceerno komi ɓudbu e nder mabɓe rab rek komi leero somi windi mbeɗe masa sikke ala komi peero riye rab mbeɗe silkate aɓe gandi kadi ko mino technique o nana hollirata bindol ngol ine faamo rimuji mbeɗene tottira bite flow e nder kawo a janggo walla bitta haade kaya ala don on sala wonde hypocrite jab ko Allah waɗi mi lamɗo duncu wif won kiriti so oto o paani aɗa tambo sa yiɗi yodde big mawni kinare foktaro usulaade gollo fisko fond e forme woni son goppen foof e juuɗe king woni Allah joom lowo donc en goppi Mr Général bismillah en calmini bandiraɓe donc en calmini Fouta foof en calmini aussi sirte diwan Edi en calmini aussi Tulde Gale en calmini Njum donc aussi ha joni par ce que sa yi from Tulde Gale fok mbiya from Njuma par ce que neɗɗo aussi ɗo dañƴa teddule from Dodel aussi from Dodel e meme ar toon donc neɗɗo kala dañƴa teddule souvent sa ari waɗa ɗon représente ɗum tagi souvent mbaɗa mi représente ko Tulde Gale mais mi waɗat représente aussi Njuma par ce que mi joyi ɗon fodde timmude mi waɗat aussi ha joni représente aussi commune mo Dodel par ce que commune mo Dodel jeeya mi waɗa représente Fouta mi waɗa représente Galsen représente Africain donc o ko bandi bindima nem eke général eke kuɗol eke hush eke kob eke COB eke yuɓɓi vraiment on jiino natiri on paami ko ceerno nder seremɓe rappeur nder rapperaji bawɗo ko waɗata tawi hoccindaki on woni MC Ba Pullo Bewɗo woni cafrowo bindi ha cella donc hande en gari donc eɗen goni ɗo e Dakaru lamorgo gendi men en kawri ɗo tawi kadi min e ma wonto ɓamduɗen aɗa andi min e ma gatamare min e ma ha marde min e ma ha Dodel min e ma ha tareji vraiment wonto rewɗa MC so tawi en garti actualité surtout noon actualité hip hop o actualité Fouta o actualité gonaɗo ñanen mi yi vraiment a waɗi émission dewɗo lawol ɗon ɗo radio télévision Fulɓe avec mon ami Doubidou mo ganduɗa c'est un ami un frère aussi mais nder actualité o surtout côté Edi côté lawol ngol ɗon on ɗon route national caɗele baɗɗe ɗe toon holko mbawɗa hen jubbande hay soko seeɗa avant eɗen naata e yewtere meɗen ok Abdoussalam donc mi weltanimama tigui par ce que an ka neɗɗo actualité et puis ka neɗɗo baɗowo faami révolté faami tawa kadi ko positivement quoi par ce que aɗa andi woni yimɓe souvent an mbaɗa hunde mais ko négativement mais an ko mbatta ko positivement mbatta ko ɗum tagui jiiɗɗen yiyande won nokkuji donc Edi a faami donc juste aussi mi salmina DJ Doubidou donc de passage par ce que aussi kanko ko réel donc min baddino émission aussi e on saaha aɗa andi Edi donc ko diwan mo ganduɗa jeeya koye nder commune mo Dodel quoi juste ça faami aɓe jogui mouvement goto biyeteɗo yonti donc mouvement yonti
ko yonti noon sa nani donc mbe sikki ko junju jolfuɓe mbiyata ko doyna borom xel par ce que yonti hebde fodde yonti darade yonti ummade yonti donc sukaɓe edinaɓe donc aɓe jogui mouvement goto biyeteɗo yonti donc min hande a faami ko min totta sah communication faami juste aussi aɓe jogui sahay mars goto mo ganduɗa mars pacifique a faami mo ganduɗa juste aussi woni seppo mo ganduɗa toon to Iddi ɗo woni seppo ngo ganduɗa a faami tawa ko seppo ngo alda e bonnude ngo alda e haare ngo alda e ko namdoɗon e nder seppo ngo ok donc ko ɗum ɗon woni sa ko puɗɗi gadinoɗa haalde koko hen ko ɗum saabi seppo ngo woni aɗa andi eɗen jogui sukaɓe meɗen élevage ji a faami tatoɓe ganduɗa oto ƴettin ɗumen maayi sur place quoi taw ko sukaɓe élevage ɓe ganduɗa eɗen duuno famille taw ɓe ganduɗa ɓe gummoto plus de 4-5 kilométres a faami donc juste ɓe gara janggude ɗon ɗo Tulde Gaale ɗo soɓe jalti kadi ɓe dutto plus de 4-5 kilométres donc nokkuji ɗiɓe jeeya ine muusi ha ɗon wawi hadde kadi so tawi a ƴeewi a faami donc lawol ngol ɓe bolol kadi ko gotol par ce que ɓe mbawa rewde lawol hay gongol so wona dow tali o dow tali o tan mbawi rewde par ce que tali o rewata par ce que tali o ina toowi par ce que sa ƴeewi toon min mbaɗanaka pont uji min mbaɗanaka kadi a faami diwi tali yettaki pont a faami donc ko affaire o no waɗirani ina toowi te kadi ala barriére uji a faami ala barriére uji ala haydara donc juste aussi soɓe jaaha ɓe less sa ƴeewi tali o ɗo woni ɗo less weselo ko lekkuji aɗa andi am Fouta no wayi e kooce e foof a wawa rewde less faami mbawata rewde tan ko dow tali o donc e noɓe ndewiri dow tali o ni oto goto a faami ƴettuɗon sukaɓe tato a faami te kadi sukaɓe rewɓe tokosɓe aussi a faami ɓe kawri hen yakoranoɓe par ce que ko yakoranoɓe donc eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafo kadi eɗen duwono edinaɓe ɓe foof a faami juste e oɗon affaire an donc juste noon a faami sukaɓe edinaɓe mbi pourquoi a faami donc yimɓe aussi a faami iletaka woota ko goyti ko ganduɗa ko fodde fonnode ɗon waɗede te waɗaka ɗon fodde holnden par ce que sa ƴeewi tali on towirni ne fonno waɗede barriére normalement sa tali o so tawi no Fuutankoɓe ine tottono fodde ponno tottende te sa ƴeewi ɗum ɗon aɗum heewi e Fouta Fouta so tottata fodde nde foti tottende fonno wannede ko tali poɗɗo wonde tali quoi mais sa ƴeewi taliji a wonata less aɗa soyno to pour jiya tali o te wona pont ko hunde ɗi ganduɗa faami te kadi ko yoroji ɗi ganduɗa faami hay so wona haydara tan neɗɗo ne wawi tatade yana hawra e ladial faami donc waɗaka barriére uji taliji kadi mbaɗa ko dowdan par ce que sa ƴeewi Tulde Gaale no fotiri waɗi ko dowdan goto faami gure e won woytotoɓe toon no heewi dowdanuji wona diwan amen par ce que minen sa ƴeewi tali amen o wuro fof ko dowdan goto waɗi et puis aɗani ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa faami donc wona hunde fonde wonde par ce que hande so tawino oto ƴettuɗo yimɓe o so tawino Fouta so tawino tali o ne wanno dowdanuji oto a faami te oto arata dogata e dowdan so tawino ina wanno e dowdan a faami dowdanuji ɗe gonno ɗon oto o maw ussanno te so ussino hay sinno ko ponoje makko fof pusi o yanata par ce que ko dowdanuji mais so dowdan ala te kadi otoji souvent aussi yimɓe mbeɗa wiya joom otoji e kadi souvent e guure ɗe ɗum ko message mo ganduɗa eɗen dokka ɗum yooɓe tinno ɓe doguira seese kadi kala naato wuuro foti ko doguira seese kala aussi jaltuɗo wuuro ma yi tableau bio ɗum a yalti wuuro sa welama aɗa wawi ɓeydu mais code de la route e hoore mum wiyatma ko saɗa naata wuuro teggit koyngal ma yaaru seese ma woɗɗo ganduɗa sa ari ɗo ko baali ndewat ɗo ko beyi ɗo ko sukaɓe ɗo ko école ɗo ko hôpital ɗum ɗon foof won code de la route jangguiden mais elle yimɓeɓe mbaɗani respecté aussi code de la route ok ɗum tagui noon a faami aɗa andi haade par exemple yimɓeɓe won hen ɓe respectani code de la route a faami aɗa yiya sa joguiɗo permis mo wawa hay oto mo anda wadde firti a faami bawɗo jogade permis tawa wawa dugnude oto a faami baɗon Seydou Mamadou Dongo ne jogui permis tawa wawa dugnude hay vélo donc wadde mouvement yonti o ko ɗum ummi faami ok donc so waɗano dowdanuji haade mbima ko hande aɗa wawi dañde permis tawa wawa dugnude oto so tawino a faami yimɓe mbaɗanama dowdanuji kam ko neɗɗo wawa dugnude oto wawa dugnude oto ko foof walla no ko anda code de la route anda code de la route ko foof kam so ari dowdan ma us mais ɗon kadi ko erreur goɗɗo mbaɗɗa souligné par ce que neɗɗo mo wawa dugno fotani tottere permis fotani tottere ok merci donc mais an jiɗɗa wiide ko caɗele ɗe taki mouvement o jibinede e caɗele par ce que mouvement o sa ƴeewi hande jeunesse mo Iddi a faami sa ƴeewi kamɓe Iddi manam commune mo Doɗel e hoore mum sa ƴeewi guila laamu fuɗɗi ɓe meeɗa jogade hen a faami hay pittowo mbalit e nder gouvernement e laamu ngu woni e gouvernement Macky Sall c'est ça parce que ɗum woni hay pittowo commune mo Doɗel tout court min ngala hen a faami par ce que hande sa ƴeewi comme politicien enen leader aji men sa ƴeewi département Podor ne waɗi ministère uji n'est-ce pas ne waɗi DG ji sa ƴeewi sa wi Cheikh Oumar Anne donc ko Ndioum wona sa wi Abdoulaye Daouda Diallo ko département kanko woni j'espère que coordinateur département Podor wona a faami mais amo manki kanko Abdoulaye Daouda Diallo a faami walla mbiyen ga o waɗani haydara ko ganduɗa a faami jeunesse o walla yimɓe ina jiiya a faami gollal makko e nder département Podor te sa ƴeewi enen eɗen gadori a faami ɓe Macky Sall nomi toon ɓe foof a faami kala e mabɓe baɗɗo hay sinno ko hunde wotere waɗɗin koye nder wuuro ngo jeeyago a faami te
mbeɗa sikki so tawi neɗɗo yeehi ha waɗa ministre wona pour uniquement wuuro mum walla sa wiyama ka coordinateur département o wona coordinateur wuuro ma tan quoi donc département o fof fonma wadde sohal manam kañum foti umminde mais minen au niveau au niveau commune mo Guédé village waɗi village uji nin toon ganduɗa ndi so no dañde probléme ndiyam probléme forage ko Ablaye arata waɗaɓe tottaɓe machine aji wallaɓe et tout mais onon on dañani ɗum e mum walla non minen min dañani par ce que min sah mi meeɗa yiide Ablaye Daouda est ce que maire goɗɗel aussi est ce que aɗa andi kadi aussi commune jogui ko maire mais est ce que le maire aussi ina waɗa ko foti wadde ko aussi en tant que Mouhamadou El Bachir Mouhamadou Bachir Sall donc mbeɗa sikki ina gasa ma yimɓe makko daara yewtere nde mais est ce que kanko omo daari darde nde o foti darade ok par ce que aɗa andi so tawi en ƴeewi Mamadou Bassirou Sall kadi e banggue mo ganduɗa kanko o wondano e laamu ngu nde o laamotonde te aɗa andi enen la plupart laamuji men kala mo wonani e parti mabɓe mbe sikki eyyi mo wonani e parti pouvoir mbe sikkat ɗum kadi ina jeeya e ko ganduɗa ɓuuri wadde suuhal manam ɓuuri warde commune mo Dodel a faami par ce que sa ƴeewi hande par exemple kala maire uji wonɓe e Macky Sall ɓe eɓe jogui hen poste uji a faami kanko maire o Mamadou Bassirou Sall o wonano e parti Macky Sall mbe sikki koye hitande battininde o yanti e parti Macky Sall ɗum ɗon aussi ko demen goɗɗo ɗum ko kamɓe mais an MC en tant que général en tant que un rappeur en tant que mo ganduɗa vraiment hande sa wi rap edi a wiyat général Ba Pullo Pewɗo bon vraiment caggal ma hewɓe jibinama gari janti e ma gari e guémo te ko an nanniɓe hen mais depuis presque 7 ans mais holtoon pourquoi on kalani ɗum pourquoi on mbaɗani ɗum dénoncé on gullani ɗum min nanani ɗum même hay e nder son uji moon et tout mais holko woni quoi exact ok donc mi arante ha ɗon joni par ce que hande sa ƴeewi woni pour hande naneɗa wona wullaka nana wulle mais ko ala ɗo wulla ah bon par ce que hande par exemple sa ƴeewi Fouta calculaka waɗaka e nder Sénégal faami e waɗaka e nder Sénégal par ce que hande sa ƴeewi min sa ƴeewi ko kewi ko manam chaque saaha mbeɗa yaltina projet ji ɗi ganduɗa ina mbaɗa ina jiida e saaha kewɗo o mais hande so tawi mi ari mi yaltini sohuji mbeɗa waɗa révolté walla mi yaltini mbeɗa duga a faami walla mi yaltini mbeɗa haala won nokkuji a faami mais holto kalanmi ɗum sa ƴeewi mbeɗa yaltina sa ƴeewi min pasam manam Pullo Pewɗo TV ala hay 1000 abonné faami te en tant que général MC Ba Pullo ayi donc hande sa ƴeewi kala ko mbeɗa waɗa walla kala ko mbeɗa haala walla à travers son ujam walla kala ko mbeɗa duga ko toon mbawatmi ɗum wadde a faami par ce que hande enen en ngala a faami téléji gonɗi Fouta en mbanɗa aɗa wawa haalde caɗele Fouta ha kamɓe foof ɓe mbawa hen hebde a faami mbawɗa dañde tan ko comme dani gara e waɓe no Dialal TV en donc mbawa yewtinde ɗo message uji ma ɓe mbawa faami ɗum tagui ne garɗen ɗo nde enen ne caɗele yimɓe meɗen wonɓe toon ɓe a faami gonɗon e haal garɗen eɗen goyto ɗum a faami donc e haade affaire o waɗi kadi edinaɓe darima aussi mbaɗi mouvement mo ganduɗa wiyete ko yonti a faami ɓe mbaɗi men kadi enen yen keet e haala he wadde so tawi en jooɗima en kaalat donc hande sukaɓeɓe manam 4 kilométre 5 aɗa andi entrée 6e kam dañat ɗum ko jarateɗo 12 ans walla 13 ans ok sa wi on yo yaaru 4 kilométre aller retour aɗa andi ko affaire presque 8 kilométre par jour ok aɗa andi ko affaire mo ganduɗa ina muusi donc seppo ngo ina jeeya hen to yidde ɓe daña a faami taw ko otoji nawojiɓe a faami no yimɓe foof no guure keddiɗe dañiri ɗum ni taw ko otoji nawojiɓe ina gartiraɓe vraiment ɗo noon mi dartoto hen gueɗel woni fansaji MC Ba Pullo Bewɗo jeehe mbaɗi abonné e Pullo Bewɗo TV oɗon gandi onon fof oɗon jogui vous avez des téléphones Android vous pouvez y aller abonner et aussi commenter et partager même les vidéos gonɗi toon oɗon mbawi ɗum il faut aller mbaɗe ɗum sernaɓe ko ɗum fansa wawi wallidde neɗɗo mo mbaɗɗa o fam mbiɗa ka fansa mum gueɗel kadi ngel ministre des enseignements supérieurs ministre de l'éducation nationale woni Cheikh Oumar Anne omo ganduɗa ko Mamadou Talla onon fof ceerno kon ɓiɓɓe fuutankoɓe sukaɓe gona e nder Fouta ina mbaɗa 5 kilométre aller et retour wona 10 kilométre par jour vraiment c'est honteux oɗo ardi jangde dow rowre oɗo ardi jangde lesre oy ko Mamadou Talla oy ko Cheikh Oumar Anne oy to kañum woni maire da commune de Dioum keddiɗo o onon gandi ɗum ko Sinthiou Baba Ménage donc il faut ballon sukaɓe fuutankoɓe wonɓe toon mbaɗa aller et retour par jour ina doga fodde 10 kilométre c'est honteux ina yurminte te onon fof oɗon gandi sukaɓe moon ngala e ɓen noon sukaɓe mais il faut aller aider les jeunes ballonɓe ceerno continuen so tawi en garte hakkude relation moon onon par ce que min je vois que politicien ji wonɓe Fouta ɓe ko onon rapport en ɓe dokkiɓe gueɗal par ce que oɗon mbaɗa des fois oɗon joue e spectacle uji mabɓe des fois oɗon joddo e mabɓe oɗon kalda e mabɓe mais ɗon kadi est ce que aussi ina wona logique quoi est ce que ɗon hono yimɓe ɓe nanirta ɗum ko au fait par ce que mbeɗa andi an aɗa andi yogo e mabɓe hay tawi a anda kamɓe foof mais quand même ummade Dioum walla ummade Tareji faade Edy woni Dodel ɗon vraiment ko woni ko ɗon e jeune waɗoɓe rap mélomane en
dariɓe filñitiɓe wiɓe ko yiɗɓe namnade gueɗal mais est ce que ɓeɗo sukaɓe fof so ndentoɗo ma politicien ɗi pijori ɗumen ok aɗa andi hannde so tawi a ƴeewi politicien ji kamɓe hokkiɓe doole wona rapport aji ɗi hokkiɓe doole ko population o quoi no pamirta sa nani hokkiɓe doole ko population hande sa ƴeewi enen Fouta men faami comme hande par exemple sa wi commune mo Doɗel ko 30 et quelques villages te wuuro woto ne wawi wonde commune faami donc ɓen ndenni goni commune te wuuro foof kadi ine waɗi leader te leader foof so élection yonti wuuro ngo wotonta ko leader mum quoi par ce que enen politique men a faami wona politique développement ɓurɗen wawde wadde quoi ɗum kadi ko message mo mbaɗatmi kala ɗum ɓurankoɓe enen mbatten politique gilɗi quoi politique yidde par ce que mbeɗa wima politique so wonti jiidu baaba gueɗal bagal e woydu gasi laamu fowru mbewa jabba sikki ala ron kaaɗi a faami élection mi boy kota mi salo vodde ha wona Fouta ñembe bewɗo mbimi fodde weeye tuuɗi donc so fowru wi ene laamo so mbewa jaaɓi ko hanga de sabu kay atto ñamede quoi c'est ça donc c'est des mots côté quoi non laamu fowru mbewa jabba sikki ala ron kaaɗi le gala il est fou wallahi donc so tawi yi ɗum ɗon hande par exemple ɗum ɗon est ce que wonko rapport aji kadi aussi mbawi hen sa ƴeewi rapport aji wonɓe ganduɗa sa ƴeewi waɗoɓe révolte ɓe ko ɓen yimɓeɓe ɓuuri wasde wattude haqqille mbattane ɓen hakkille waɗoɓe rab gilli noon hande aroɓe ne mbaɗa rab capar o ɓen yimɓeɓe ɓuuri yidde la hewɓe noon ɗum tagara faami hande sa ƴeewi nouvelle génération o ko ɓuuri hen hewde hande mbatta ko showbiz o par ce que taguiɓe wadde showbiz o a faami so tawi neɗɗo kadi aɗa waɗa hunde yidde dañde public yidde dañde haali saɗa waɗa hunde aussi a faami saɗa waɗa hunde kadi mbaɗanta ɗum pour an ko pour wona yimɓe philosophe mumen ko population o mbaɗanta ɗum mais min mbaɗantumi ko mbaɗanmi ko hooram ɗum taki souvent mbiɗa heddi rap par ce que min waɗa min mi waɗani rap pour Samba walla pour yomi so neɗɗo heeɗimama mi nice par ce que min joguimi ko hakkillam mi winda taxi jam mi ara mi yalti min ko ɗum woni plaisir am quoi a faami donc min ko noon mbami donc ɗum tagui noon hande sa ƴeewi nouvelle génération arɓe mbatta ko systéme musique mo ganduɗa a faami ma mbaw musique o wawa heɗede ma waw waɗede a faami TikTok wawa waɗede strip pour juste aussi ɗum par ce que population o e koye mumen ko kañumi hen guuriɗam ɗon gurdam quoi a faami wadde min mi watta blâme rapport aji ɗi e oɗon banggue quoi par ce que so tawi aɗa darano yimɓe saɗa sippirane yimɓe kadi yotoɓe cippirta e ma yotoɓe ballet sippirde mais an hande a sippiranteɓe leñolngol aɗa cippira par ce que hande par exemple so tawi mi darimi ɗo mi wi Macky Sall waɗanani Fouta Haydara gonduɗo e Macky Sall o darot tan a faami haala yen ko boni wiya sa wi ko Macky Sall gollani wiye koye Sonko gonduɗa sa wi Sonko yahani wiye koye Macky Sall gonduɗa firti hankkadi en ngala droit haalde ko en ngala droit firti hankkadi a yahata ha jogoɗa probléme a faami an holno poɗɗa ɗum ɗo yinde so tawi a wayino baɗono yam a faami par ce que min guila élection min Macky Sall mi meeɗa wasde wotande Macky Sall te mi yaltini son sa ƴeewi campagne élection présidentiel faani mi yaltini son wiye fandima so campagne yonti politicien ji ñantima peeje tawɓe kolti tintama wadde bone puuyi so miijo ñoore nanggama ko hakkille felni aɓena ndaara gonɗi zone saami a faami donc ala ko nana sakko ko yiya golle ɗe zone seeɗi ko golle ɓuuri haala ɗaminare koko firti sukaɓe ine ndaara a faami e ɗeɗon gueɗe donc son wiyete ko fandima donc juste en jaltinnomo e période mo ganduɗa a faami ko élection présidentiel donc gandine eyyi par ce que mbeɗa haalda e population mais est ce que ɗum ɗon kamɓe aɓe keɗo ɗum walla aɓe nana ɗum ɗon walla hay so tawi ɓe jiiɗi heeɗa ɗum holtoɓe keɗorto ɗum par ce que somi wima par exemple ko plus de 700 naggam personne woni ɗon kam wona lawol min yadani vraiment donc firti hande pour ɓe keɗo il faut média ji baaɗi ni ngara mbawa yawtinde message ɗum tagui men wadde préféré donc heddaɗo e Dakar pour juste wadde émission ngaji ɗi ganduɗa faami wawde wadde lancé donc message uji ɗi jiɗɗen laasude ɗi par ce que enen ko yidde men pas min wona yidde goɗɗo jahanmi min donc yiddema jahatami dara ɗon vraiment MC wonko kalɗa quoi mais mbeɗa yiiɗi ƴettoɗa tongandemi on ɗon parti naten e répertoire ma to seeɗa woni hande o hol darde ndin joguiɗa pour huccidde et les acteurs politiques wonɓe département de Podor wonɓe département Matam Kanel Ranérou wonɓe partout surtout les politiciens ɓe ganduɗa ɓe c'est les Foutanké fonnoɓe hande darade jolto hujjaji meɗen yimɓeɓe nani ɗo kala gummiɗo joofo Macky Sall te Macky Sall wonɓe halfini en te ɓen goni ɓe daraki donc hol combat hol darde nde jiɗɗa darade pour huccidirde mabɓe tonguiren ɗon oɗo parti après naten par ce que won son goto mo jaltinɗa baɗɗa cartonné yimɓeɓe nani gullamo jamma e ñalawma elle bon woni wiyoɓe elle kañumen jimi son o te min mbiɗa andi ko an waɗimo donc haade mi natoy toon garami ko hol darde nde jiɗɗa darade pour huccidirde mabɓe par ce que kamɓe gona weɓde habde ha bismillah vas-y ok pour donc collectirde affaire o enen fulɓe eɗen mbiya donc sa yiiɗi warde luggo ko hoore nde ittata quoi hande so tawi en jiiɗi haalde faami e laamu kaalaten koye Macky Sall pawɗoɓe toon o quoi
ndosu hoore laamima ɓi morowo feere boni bojji fulɓe ngawima ila toɓani kono fuɗi laamu fulɓe gacce Fuuta min nangiraka no fotiri mayɗo heege wonko woƴa ko wona longtade firi Fuuta guite jiya kongi bewɗo e nder noppi politique golle puyɗe iwa happileñol natta koyɗi hanti golle ɓuura haala kasanka mamin o nani wandu hay so yorni tuuba ittata ko juuta laaji politique so wonti jiidu baba gueɗal bagal e woyndu gasi laamu fowru mbewa jabba sikke ala ron kaaɗi élection mi boy kotami salo vodde ha wona Fuuta ñembe bewɗo mbimi fodde weeya duule soro université joni hôpital uji Fuuta laya cuuɗi cafriɗi waalo e jeeri gaño fulɓe ko pullo oya vaccin gilli caloɗen wawi politique harmu yidda nani so wonti jingguere en nawrayi mo jingannoɗen o asimen ubbiya Allahu akbar donc tout so tawi garden Moïse sax naji quoi hay Moïse naji le technicien donc sa yi mbimami sa yiɗi warde ko hoore ittata par ce que mbiyami véri so koko rona mais pour paama bindi ɗi chef de bandi corona fait saison walla film o gasi ha barsa walla barsah wonti ƴiƴam e nder ɓalli dañde walla maaya ko vision négatif bawɗo mbaɗɗo gurumade dañi mbabba en ji laamɗo reedu mawnina discours aji kecceyi no jooɗoto daroya tañño ɓoggi ko joom gonɗino Sankara e Mandela jobbo Adama Elimane ma moƴƴu joom nana jiya tiggu milliardaire gonɗo e reedu galle maha laaɓi hande ribande en ga ko 80 ans woni Fuuta Dialo e Jambere woni on laamu yeeƴo 20 ans jarama Souleymane Baal muudo hormo kelɗa jeddi ngala ni ɗon muslim ha feewa waɗi signé ɗolu dow wadde nakki holko paɗɗa Fuuta fulɓe tout court koye lumbam gonɗi wona yoro e heege woni buur ko yoro e heege laami amen min mbiɗa tiggu milliardaire sa nani jiya tiggu mbimami ko jiya tiggu milliardaire a faami par ce que tiggu milliardaire hande manam jawdi men enen hande a faami hande won ƴettuɓe woni ko mbiyam laaɓi hande ribande en par ce que hande jawdi men hande jawdi men enen manam laamiɓe leydi ɓe hande koɓe ponno hande tottude manam warñede meɗen de manam ko jeyɗen ko a faami ko ɗum woni koɓe mbaɗi compte ji a yiyat jomum tawa ɓiyum ne wona reedu ɓiyum ne wona reedu ɓiɗɗo gonaɗo reedu udditan e compte banque ɓiɗɗo gonaɗo reedu maha galle mahane étage wiya oɗo étage ko ɓiyam o jeeyi ɗum aɗa yiya ɗum faami ɗum woni jiya tiggu milliardaire gonɗo e reedu galle maha laaɓi hande non ka danger an ka danger billahi an no MC an waji ɓe ƴeew Dakar naɓe cuwa andu oɗo gain mais pour min soɓe gandimo noon soɓe gandimo hay goto wonta ɗo ƴettu micro non min mbeɗa jaaɓi mbeɗa gonɗini oɗo ƴeew o heɓat gueɗal makko e hip hop Galsen inchallah mais mon frère sen gari on jinnomi collectif par ce que aɗani koye collection o gonni bisimilla juste wiide ha joni lamɗo leydi hono Macky Sall ɗon aussi ko message mo ganduɗa mbeɗa weddo message mo yimɓe weddo no pa toon no wona toon a faami mais ko message mo dokkata mum yo commune mo doɗel par ce que sa ƴeewi commune aji min moni fof ne jogui a faami par ce que hande pour kadi sa ƴeewi commune aji manam maire uji ɗi wonɓe ministére ji walla wonɓe DG ji ɗi kamɓe ko sukaɓe wuuro mabɓe ɓe namnata pour sa woni DG naggam sukaɓe wuuro ma namdata yo liggo amin jiiɗi a faami commune mo doɗel daña DG taw ko ɗum ɗo mawɗo mo ganduɗa ina wawa nanude jeunesse commune mo doɗel a faami amin jogui an heewi toon ina heewi toon mate a nanani ɓurɓe janggude hande e nder leydi Sénégal a faami mbeɗa wawma wiide ko toon edinaɓe faami edinaɓe hande hay avocat ji ɓurɗi mawnude e nder Sénégal ko edinaɓe a faami ko commune doɗel naɓe somi wi edi mi wiya commune doɗel par ce que ala hen goppan par ce que pourquoi ɓe mbaɗa kaydara ɓe mbaɗa politique walla e woni ko mbimami ko aɗani laamu jinno ko message mo jimmi wiyata laamu hoto ƴeew a faami kaari ina wonde ma walla wondani e ma quoi an ƴeew commune o par ce que a ƴeewi commune mo doɗel chaque année président o dañat toon ko 100%. hay maire mabɓe hay nde wonano e makko nde ɓe gotanta Macky Sall ko 100%. wadde ɗum ɗon fotani il faut ɓe daña toon il faut ɓe daña toonete a faami mbaɗaɗo dañɗo poste mo ganduɗa ina wawa ƴettude jeunesse commune mo toɗel nanno ɗumen liggo par ce que enen ko ɗum ɗon woni aadaji meɗen souvent kala nannaɗo haade wallude woɗɓe a faami wallata ko bandumen wadde enen minen amin jiiɗi Macky Sall amin jiiɗi e nder commune mo doɗel woota mo mbaɗɗa hen poste mo ganduɗa ina wawa nannude jeunesse commune mo doɗel pour wawa dañde ɗo liggi je crois bien que Macky Sall président Macky Sall son excellence ma nan message o par ce que commune mo doɗel ko commune jum hetti ɗum banggue hirnagui commune Hayre hetti ɗum banggue funnagui donc ga to eɗen gandi wonɓe toon ga kadi eɗen gandi wonɓe ga kamɓe tumbi hakkude haydara mi jiyani mais sen gaare son ma baɗɗa cartonné o woni Cheikh Oumar Bachir donc konuji 2021 noon mbiɗa on woni mo mbiyata min te son min non wonko ha yimi quoi elle woni yiɗɗo waɗde pirate son o comme quoi elle kam min jimi mais yo leeran adi fof eɗen duuno ceerno Cheikh Oumar ɓi ceerno Bachir joom suudu mum duttiɗo o e jomum eɗen mbi yo Allah yurmomo yaafombo eɗen du'no dendagal yiɓɓe makko dendagal jinnaɓe makko en du'ima nde Allah yurnto yaafo oɗo debbajo mais aussi yo yimɓeɓe gandu ceerno Cheikh Oumar ko kanko waɗi
ko yimɓe ɓe no jimoramo neɗɗo fof noon yimi kono ko MC haali ko hay goto suwan ɗum haalde taw bisimilla min mbima Seydi Tall torodo ndaw ko yonta dono Oumar so wona an alataɗo goɗɗo yiita Cheikh Oumar mo ceerno Basir a faami donc ko neɗɗo mo ganduɗa haade mi nadde e sawno toro mi explique ma ko neɗɗo mo jinmi mais aussi kon tokoraɓe aussi eyyi woni ko mbimami ko sa nani ko neɗɗo mo jinmi par ce que neɗɗo ko neɗɗo mo ganduɗa mbeɗa yiiye hooreme makko Cheikh Oumar o wiyete Oumar Foutiyou Tall o innira Oumar mo Fouta innirami ko dariɗo a faami no jiɗmi yirude sernami men fof no daroro ko dariɗo no Cheikh Oumar al Foutiyou Tall darorino par ce que hanki so diine memanoma Cheikh Oumar Foutiyou Tall mema a faami kadi mo rewano diine Cheikh Oumar Foutiyou Tall fawa silama diine e dane mum Cheikh Oumar mo ceerno Basir ko ɗum ɗon woni ko ƴetti ɗum woni ko mbiyat momi kanko woni suka duuɓi gandal 100 ans faami saabu sa yimo ko suka kono gandal ngal ɓuuri duuɓi ɗi faami donc o woni neɗɗo mo ganduɗa kanko Cheikh Oumar amo dari hande sa yi pulagu kala ne mema a yiyan o yalta ummo ina wawno wasa tawdemo hen a faami ɗum tagui donc joguiɗen a faami enenne vision donc wadde mo rendre hommage guila nde gurdam woodi guite par ce que neɗɗo wona haw maya tan joɗane ɗen jimamo donc jimen mo guila nde amo wuuri gondene makko guila nde amo wuuri jaaden e makko guila nde amo wuuri kanko Cheikh Oumar mo ceerno Basirou Tall bindanɗen mo yimre nde woni yimre nde ganduɗa nde ari nde kadi yimɓe mbaɗi ɗum accueillir tigui rigui mais wona eɗen gandi Cheikh Oumar walla eɗen meeɗi yaade to Cheikh Oumar quand même jeeta ko golle ɗe o gollata hay tawi aɗa woɗɗini aɗa woɗɗimo mais ko aɗa soyno piyaji ɗe o fellata e réseaux sociaux ji eɗen jiiya ko waɗata ko ɗum tagui men darade donc mbaɗɗe mo rendre hommage par ce que woni ko mbimami ko jiɗɗo ɗo waale jiɗɗo mo waali ɗuddu suudu fotani ɗumen rendinde min jinmi ko yo ɓamto jinmi ko hoto Fouta yawe est ce que a yiimo ko son o yalti koye joni no mi yiyanimo ko son o yalti ko a faami kadi objectif o sah wonano ɗum ɗon objectif o ko juste wadde rendre hommage mo ganduɗa a faami ko daroyiɗo eyyi ko jaalal eyyi pour mo ganduɗa a faami yimɓe ganda kanko jaalal quoi woni yiidemo e wasdemo yiide fof enen rendi foti e men mais ko woni hakkude men ko Allah waɗi ɗum hakkude men woni gilli ɗi ganduɗa a faami eɗen jiiɗimo e katantagal ngal o woni katantagal ngal par ce que enen hande ko ɗum ɗon woni ko jiiruɗen mo ha jiiɗirɗen mo ɗum ɗon par ce que so tawi ko Cheikh Oumar o innira Cheikh Oumar innira ɗen Cheikh Oumar o woni tanum Cheikh Oumar gonɗen taniraɓe enen e koye men Cheikh Oumar al Foutiyou Tall par ce que kala ɓi pullo hande ko tanum Cheikh Oumar jeeɗen tulde gaale a faami jeeɗen a faami e diwan halwar o ɗon donc juste aussi woni hunde nde ganduɗa a faami mawɗo men sen jii hande tohara Cheikh Oumar ne waɗa jihar mo Cheikh Oumar waɗanno o a faami ina jogui martaba kanko mo jogui o il faut mbaɗen mo soutenir par ce que al Foutiyou yoni gilli silama tane e junggo ma ndiyam ɗo waɗanno beeli hanki hande battin ga aɗa jalbano Ahmad Tall kalampa diine ka tokara Mamoum Sa Code jihara fellir junggo ma moƴƴere mooso an jammayo gandal jeeyima ndungu fulɓe kandam anduɓe almuɓe yeeso ma Seydi Tall ka Oumar jogui sifa annabi Youssoufa ɓuuri ɓurɓe ko an e dow barke ɓurnaɗo windere ma Cheikh Oumar mo ceerno Basir silama tane e junggo ma joom kono 21e siècle ka koppikole tokara ma min desdima koye amen caggal Allah e Ahmada jignaɓe ha paren gandu bindi min juurima almami konuji Tall dono Basirou Muntaga ɗa ha Cheikh Oumar koɗo subaka woni tokarama joom wuuro nangue mutal jihadiste gonga e gonga Cheikh Oumar mo ceerno Basir ƴettu ɗum ko yimrema Allahu akbar Allahu akbar timmi mon frère timmi vraiment ɗo noon en calminat ɗo guelongal Baro walla Mamoudou Moussa Mamadou Niakhlé woni koddo vraiment wiide mon noon onon kono yimɓe ɓattiɓe ceerno oɗo woni baɗɗo oɗo son woni Cheikh Oumar Ba lollirɗo général Ba pullo bewɗo walla mbiyen MC Ba ko neɗɗo mo edi kay waɗi son baɗɗo cartonné hande ñande ɗo suyi ɗum ñande anniversaire bannoɗen 30 octobre ɗo e Cissés o wari toon o juui son donc eɗen jiiɗi vraiment waaɓe ni so mbaɗi ko mbaɗata ko yo nawe ha jooɗo e yeesa ceerno du'noɓe saabu ko ɗum woni koɓe mbawi heɓde ceerno hande so ɗum ɗon ɓenni général Ba hankkadi yewtere men ene wayno seɓɓitima heddi tan ko gasa gacciten ɓogi ɗi donc hande o a ummima Fouta ari Dakar hol ko jiiɗa holko pamɗa mais aussi hol projet ji ɗi joguiɗa ko fayi arde ɗo yeeso donc mbawen uddirde ɗon hankkadi yewtere meɗen ok donc juste wiide tan ha joni premier ma ko artiste eɓe meɗen wonɓe ɗo woni soit waɗoɓe hip hop woni waɗoɓe goɗɗum woni aussi animateur uji animatrice uji ɓe ganduɗa nanɗon gone télé ji a faami donc yoɓe joltan leñol ngol hujja mum woni yoltande leñol ngol hujja mum ko a faami won hande ɓe ganduɗa nana Fouta te ko anduɓe te ko joguiɓe gandal mais so gari a faami yimɓe ganda ɗumen a faami ɓe jogata ko coftal e joƴƴin ɗumen e kalirɗe te goto e ɓen e émission ɓuuri milliard andaɓe ɓe e émission tigui on kalɗa noon a haali de
pular kalanno anda be non anda be non eyyi non ko yeru jinmi hokkirde ma ala faami wonɓe ganduɗa mbiyami nan toon eyyi nan toon a faami hande il faut par ce que arat ɗo pour ɓe mbadda ma émission sa ko ambanma keyitlo manam aɓe ɓe ɓuurani jogade coftal waddude ma an mo ganduɗa woni gartam leñol ngol e kamɓe soɓe jooɗi ok mais so tawi ɓe jooɗima e téléji ɗi ɓe mbiyata ko leñol ngol ɓe gonani sa wonani leñol ko ɓamtata leñol ko hen poɗɗa yaade mais tawi ɓe gandama noon mbaɗa feere gandama ah bon eyyi par ce que Allah wima ko andam dewa kam eyyi a faami sa anda Allah wawa ɗum rewde holno gandirta Allah ko Allah arata yaandu ɗum ko an yahata gandoya Allah par ce que hande wonɓe ganduɗa a faami ko hatanteɓe leñol ngol ko dariɓe pour leñol ngol ko yimɓe ɓamtare leñol ngol ɓamtare leñol ngol noon a faami kala jiɗɗo ɗum an mbiɗa ko ɓamtude leñol ngol jodorɗa e télé walla e radio donc waɗa feere joƴƴina ɓeɗo no kaala ko waɗata avantage par ce que min kadi artiste ɓe wona artiste joƴƴine e plateau tan jooɗon wiya mi heeli ga mi fusito ine bewo quoi ine bewna woni ko mbiyatmi ko a faami ɗum duttanmi banam debbo jettoɗo mbeɗa wiwa tanam taniraɓam min ɓe kelitoɓe pusito ɗum intéressani mi intéressimi koko ndendinɗa an banam debbo ko est ce que par ce que kanko ko waɗi ko min ko ɗum intéressé mais mi heelino to mi fusiga ɗum holko intéressé leñol ngol sa fusi o concert walla dajjiri oɗo holko leñol ngol hol avantage leñol ngol woni avantage leñol ngol daroɗa e kaalirɗe jeeɓirɗe ɗe kaɓonoɗaɓe jawtina message uji e kaɓonoɗaɓe fodde mabɓe haaɓe keeɓa fodde mabɓe te mbeɗa sikki marché o ko samedi inchallahu rabbi mo mbimami toon jonti waɗa samedi so allahu laaɓo deeɓi inchallahu rabbi woni marché o marché pacifique inchallah subaka o so allahu laaɓo eyyi edi e diwale walla ko njum walla tulgal accident o waɗi ɗo a faami ko natir tuldegal faade nder tuldegal min mbaɗata ɗum donc e zone o foof inchallahu rabbi juste aussi ɓe gara e keewal e peewal donc e teere e needi donc yimɓe kadi so caméra ji ngari sama téléji mawɗi gar toon so allahu laaɓa ɗo jaɓi enen koye men la voix du peuple aussi ma ar toon so allahu laaɓa ɗo jaɓi pour juste aussi ma en gandu ko kalten ɗo ko tali o no waɗirani ma en ji ma en gandu kadi hay goto wawa rewde hay nokku so wona e dow tali o donc en beltanima bandiraɓe ɓe foof donc min beltanimama aussi an Diallo leñol e caméraman o aussi min beltanima ɗum donc ko weltade tan a faami ha joni e huccirde kadi e bandiraɓe ɓe min mbiɓe Allah jarama on jarama donc sans plus tarder hankadi en jawtat e waynade bandiraɓe ɓe ko ni tan saabu gonɗen koye bedda gonɗen koye nder nokku mo ganduɗa ko nokku poftorɗo ko jardin public ɗo e cité CPI donc alay saago nanon dilli ɗe autoji ɗi moto ji ɗi ne jahata garta ko hen jeeya mais quand même ko musidɗam woni ɗo c'est un ami c'est un frère mo ganduɗa o vraiment min mbaddi gueɗe kewɗe guila e radio mo gonnomi radio Jummu ne mbaɗanmi émission biteɗo Raptan haade paami Podor anniversaire uji meɗmi wadde Fouta ɗi kanji fof ko o wonanno invité am d'honneur woni MC Ba mi yeehi galle makko mi waali toon mi walti toon mi ñalliti toon min jaadi tourné ji taw ko tourné ji makko encore makko taw mi wonata micro central et tout on ko min mbaddi vraiment c'est un ami donc on en mbaali dow otoji donc en mbaali laddeeli ɗi en lumbidimaji ɗe mbeɗa wiya mes amis mes collègues animateur walla animatrice kala e mon joguiɗo émission mo ganduɗa no wawi bismade oɗo MC Ba Pullo ɓe oɗo emin jiiɗi yon bismo ɗum yon teddin ɗum et puis yon keɓɓa ɗum gandon ko neɗɗo ganduɗa aussi baɗɗo Fouta ko yimɓe hewɓe mbaɗani donc on so ari Dakar alay saago mbaɗon feere jokkodiron e makko nawon ɗum e télé ɗi yani ko 2S walla ko TFM walla ko Sen TV ha e télé ji gonɗi en ligne ɗi emin jiiɗi yon nodduma donc son noddam oɗon mbawi noddude min 77 948 39 58 walla noddon 77 657 48 57 so noddi ɗiɗo numéro ji ɗiɗi ma on keɓam ma on keɓ général Ba Pullo Bewɗo nawon ɗum e télé ɗi radio ji ɗi o wawa haalde o waɗa représente Foutankoɓe foof MC Ba mon frère mi weltima ya merci merci